enen ɗo e Dakar Madina Gounass alhamdulillah nene on bana sare Dakar o tan fate jiɓɓude golle Dakar ɗe organisation ɓe fate ñam yardu ustu garuji ɗi kappor pompier ASP gandan hande ɓe limtata ha limtata ɗum ne kadi pammino bandiraɓe fodde ko reñinte ko koye ɗum yahata wonde hen bandiraɓe ganda paama goto anda ko reñinte yandu ko ɗum ɗo yahata e ko wona ɗum kala bisimilla ma. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En calmini dendagal jeeɓowo ayango en calminiɓe no feewi en juurima en ñaguima duwaw nelduɓe duwaw en jetti kadi Allah no feewi nde rokki en kadi hikka dartade ɗo eɗen kaala alhaali programme juɓɓudi Daka eyyi en calmini hono ceerno men khalifa men ceerno Amadou Tidiane Ba e ceerno Ibnu Oumar ceerno e dendagal miniraɓe makko e wallidiɓe makko foof eyyi so ɗum ɓenni ceerno Amadou Samba Lo min calminima no feewi programme Daka o eɗen gandi hande ko yata e lebbi tati fuɗɗima nde tawno Daka ko hunde nde ganduɗa ko nokku jaƴƴo kadi ko e ladde woni so Daka ɓennama tan hankkadi wonti ladde remete guese waɗat nokkuji ɗi ganduɗa ne waɗi huuɗoji ɗum waɗi programme mum ko ma immane law tan nde wawa gasde en jii hono bandiraɓe men Senelec ari ɗo hande ko yata e lebbi tati eɗen yettaɓe noon eɗen yetta kadi directeur général mabɓe par ce que o waɗi e Daka hundem ko mawni neɗɗo so waɗi ko mawni ene foti jarede o yaltini enveloppe mo mankata 1 milliard waɗi ɗum investir e Daka e Madina Gounass en jii Daka o hande dendagal presque tourdu wonde courant ne yetti ɗum kadi ɓe ƴetti kadi Daka o ɓe mbaɗi kala lampa kala poto ɓe mbaɗi hen lampa hen potoji goɗɗi ɓe mbaɗi ko lampaji ɗiɗi ɗum ko e darde mabɓe ɓe luwi groupe aji 4 ɓe gaddi ɓe mbaɗi ɗum to central Madina ɗo pour en cas so courant nantali o dañi caɗele taw groupe aji ɗi ne waɗa démarré wona courant o mankani Daka e ɓoydi kadi postoji ɗi ɗum noon eɗen jetta Allah eɗen jettaɓe eɗen jaraɓe eɗen duwanoɓe eyyi so ɗum ɓenni en jiiɗo ICG ne ɓe gaari kamɓene ko yata e temedere neɗɗo ɓe gaari ɗo guila e Daka one guila Korka Suwa ɓe waɗi koɓe puɗɗi caggal mum ɓe dutti ko Daka o heddi balɗe 17 ko kadi ɓe gaari nde ɓe gaari kadi ɓe naati e wuuro he ha e Daka o ɓe gardi e autoji pittoji ɗi pittere beddere mbali ɗi ɓe ɓeydi hen autoji 3 ɓe gaddi kadi camion ngaji benuji fodde 3 ɓe gaddi chargeur aji 3 gandanɗa kala huuɗo ko to rendina taw chargeur aji ɗi ne mbawa pelde ɗum mbaɗa e benuji he ɗi jaaha ɗi beddoyo to Bowal Daka to ha e wuuro ngo foof ɗum ko kadi ɓeɗon ko hoɓɓe Allah e nelaɗo muɗen ko hoɓɓe meɗen ko enen dental ngal joguiti alhaali mabɓe foof so ɗum ɓenni kadi eɗen gandi hono gendarmerie hitande foof eɓe gara ɗo ko mankata 500 neɗɗo dental ngal ina wallitaɓe en mbawa jogadeɓe kono eɗen ballitaɓe kamɓe koɓe wallitteɓe kono noonne kadi sapeur pompier kamɓene eɓe gona 500 neɗɗo kamɓene koɓe wallitteɓe ma en ƴettu hunde ko battaliɗen ɓe e gonka mabɓe kono noonne kadi santé ko enen kam joguiti ɗum à 100% ñamde mabɓe e yarde mabɓe e lelde mabɓe kono noonne kadi Croix Rouge ɓenne ene gara fodde 50 personnes ɓenne so gari kadi ko dental ngal joguitiɓe ko noonne kadi hôpital mo woni safroɓe guite ɓe kamɓene eɓe gara so Daka yonti ɓe gona to centre de santé to kala gonɗo joguiɗo cataracte walla guite mum woni ko woni hen ko moƴƴani ɓe balla ɗum ɓe cafra ɗum kadi taw ko ballal e saabi Allah ɓenne kadi ko enen jogui équipe mabɓe o ko nonne kadi chirurgie woni camion mbaɗowo opération o onne kadi ino ara onne kadi so ari o ardata koye personnel makko banggue jiida e ɗiɗoɗa personnel ɓenne soɓe gari ko enen dental ngal joguitiɓe radio graphie ne ara nde tawno won radio mo ganduɗa ala ɗo wuuro ɗo soɓe gara ɓe garda e camion baɗɗo radio on camion ne kañumne personnel mum ko banggue onne kadi ko dental ngal joguiti ɗum ko nonne kadi woni hôpital militaire o hikka eɗen mbaɗiɓe demande ɓe meeɗa arde kono eɗen mbaɗiɓe demande kamɓe ɓe goppirat ɓe cafrat kamɓene eɗen mbaɗide demande soɓe gari kamɓene ko enen joguiɓe kamɓe ñamde mabɓe yarde mabɓe e logement mabɓe fofoof ko nonne kadi radio mo gandanɗa kañum ala ko darata sowona ko fati e tuberculose hikka waɗata duuɓi 3 kamɓene eɓe gara kamɓene soɓe gari ko enen joguiti alhaali mabɓe ko nonne kadi Sen'Eau ɓe gandanɗa kamɓe jogui ndiyam Daka ɗam kamɓe ciggata ɗam kamɓe so loɗɗe ƴogama kamɓe mbatta hen produit beele warde microbe o kamɓene jogui on banggue kamɓene eɓe gara ɓe mankata fodde 15 personnes kamɓene ko enen joguiti alhaali mabɓe ko nonne kadi hydraulique ko kamɓe kuufi effort kuufi foof kamɓene eɓe gara ɓe garda e citerne ji mabɓe ko mankata kala citerne ne waɗi yimɓe ɗiɗo
jiida e personnel uji chef uji ça veut dire kamɓe ne ɓe jaha ɓe gona 60 neɗɗo kamɓe ne soɓe gari ko dental ngal woni ko joguitiɓe ko noonne kadi mécanicien ji ɗi gandanɗa garata ko saabu Allah e nelaɗo mum sallallah alih w sallam e ligganade dental ngal e ligganade julɓe ɓe kamɓe ne ɓe mankata temedere eko fawi eɓe gara ɗo soɓe gari ɓe gaddat kadi ɓe gaddata pièce aji kamɓe ne ɓe ndennata toon to mabɓe to pièce aji eko gandanɗa auto ne hotajine ko ɓuraniɓe doole ɓe gadda sa addi auto ma tawi ko ɗon pièce ɗiɓe jogui eɓe koɓe jogui ko ɓe jeeyatama ɓe montante saabu Allah e nelaɗo muɗum tawa hay jobdi wotiri ala hen ɓenne kadi ko enen joguiti mabɓe logement mabɓe foof mabɓe ko nonne kadi foore eɗen gandi kamɓe kalfina ladde nde ko kamɓe mbaɗi newnani julɓe ɓe wawde soppude leɗɗe ɗe to ladde to e huuɗo ko e kewe ɗe ha wawa yettade ga taw hay caɗele gote gonnani fodde gandanɗa yahoɓe ha Guinée Bissau addoyde carte aji ɓe foof kamɓe ne ɓe mbaɗi autorisation ɓe dokki yamirore ɓe gimmaniɓe Daka kamɓe ne soɓe gari oto ɓe jaggue e lawol he ɓe gacca ko Daka o imminiɓe kamɓe ne ɓe newnen kamɓe ne eɓen ɗo ɓe gara ɓe dakodol ɗo e meɗen ɓe dakima ɗo kadi enenne ko enen joguiɓe eyyi ko nonne kadi police ne aɗa gandi kañum reeni sécurité leydi ndi ko natta e ko yaltata ko wayno kala neɗɗo naato kamɓe poti ɗum wadde contrôle ɓe ganda oɗo étranger naati e leydi he oɗo saaha yalti e oɗo saaha guila e sukaɓe muɗum ha e fofoof muɗum kadi eɗen mbaɗa erago e bandiraɓe men wonɓe caggal leydi ɓe kamɓe police aɓe eɓe ñaagui kala garowo ga ne arda e cukalel yo wat feere haade makko arde o heɓa autorisation parental o heɓa yamirore nde gandanɗa ko immide damade ɓe mbaɗa mairie yaha gendarmerie mabɓe walla police mabɓe signina wonde oɗo ko min jibinimo min waddimo e kaari yo nawnamo ha nokku naggam beele ina webna golle mabɓe so wona ɗum ɓe mbaɗa réfugé so mbaɗiɓe réfugé adda haala kono taw ko jomum woni rewani lawol eyyi kamɓe ne kadi koɓe gari ko enen joguiɓe élevage ko kamɓe ndenani en dendagal ko addete e Daka o fodde ko wareteɗo guila e dammiri ndi ha e gayɗi foof ko kamɓe jogani en kamɓe ƴewata ko selli hen eko sellani hen kamɓe waɗata contrôle mabɓe kamɓe ne eɓe gara ɗo ɓe mankata 15 personnes ɗo ɓe gondata e meɗen ha Daka o sako kadi ko enen dental ngal joguiti alhaali mabɓe ko nonne kadi touba bas fodde basuji daneji monteteɗi ɗi eɗen jiiya hitande foof ko monteteɗo basuji daneji ko ɓe guimmoto ko Dakar ɓe garta e auto ji mabɓe kamɓe gaddorta basuji ko Dakar fodde 3600 métres carré ɓe gaddata ɗum careten e service aji he kañum e won e certain Dakaji seremɓe he ɗum ɓenne koɓe gari ɗo ko enen jogotoɓe kamɓene koɓe nombre de 20 personnes ɓe gara ɗo eɓe gonda e meɗen ɗo ha Daka avant Daka e pendant et après so gasi ɓe mbaɗa démonté puɗɗo wawde ruttitade ɓenne kadi ko dental ngal jogui ɗum ko nonne kadi Agirout ko kamɓe kalfina dendagal laabi e nder leydi Sénégal ko kamɓe kewi fittande en laabi ɗi kamɓene soɓe gari ɗo ko dental ngal joguiɓe wagani ɓe garani taw kono eɗen jorti no wawi ɓe gara ɗo ha Sakket no wawi ɓe gara eyyi armée woni wiyete zone civil hikka eɗen namdinoɓe nde wonno en jii fittugol laabi ɗi ne waɗi caɗele mbaɗa lettere ha yetti ministre des forces armées ɓe mbi eɓe jiiɗi garde ɓe kollu ɓe gari ha ɗo e mbaddi e mabɓe visite terrain en kolliɓe Daka o foof oɗon gandi Daka o ko 5 hectares carré 5 hectares carré joni noon Daka o ne foti wadde lawol corniche fodde to Daka o haaɗi to lawol ngol gandanɗa jaajeji maggol ina tolno e 20 métres kono nde wonno ko ladde ne heewi leɗɗe ko machine ngaji mawɗi ɗi mbawi ɗum tawɗen noon ɓayde armée o eɓe jogui ɗum yi en binduɓe lettre ñagoɗen ɓe ballal kamɓene ɓe gari ɓe mbaɗi étude mabɓe ɓe kooti ɓe ƴeewi ko foti gollude ɗum ko ina wawi yaade ha 80 et quelques millions joni noon ɓe kolli dental ngal il faut balliten ɓe kamɓene carburant mabɓe ɗum noon ma tolno e 13 millions ɗum noon ko enen foti wadde ɗum hayso woni wona e nder Daka he hayso ko caggal Daka o nde tawno Daka o hankkadi golle mum koko jokki tan surtout lawol corniche ngol ko lawol timmugol waɗede ko ɗum woni ko renata Daka o jogoto sécurité Daka neɗɗo foof anda caggal ngol ɗon lawol ha yetto goudron gonɗo funnangue Daka o ko ɗon woni Daka o to ha ɗum woni dingiral Daka ngal enen foof gandira kamɓene so Allah waɗi ɓe gari ko enen jogotoɓe inchallahu taala yafo ɗon de eyyi ɗiɗo service aji ko ɓe goni ɓe gandanɗa e ɓeɗo ne wiyete woni joguiɓe tiɓe alhaali duusuji public gonɗi e ɗo ɗi ɓenne ko tambaɓe guimmoto ko kamɓe gardata e camion ngaji hydroculade ɗi kañum e toilette mobile o
ɓenne kadi soɓe ngari ko enen jogitiɓe kamɓene ko ɗo ɓe gonata ɓe garat ko adi Daka o balɗe ɗiɗi ɓe gona ɗo caggal Daka o ha nde ɓe mbawi fewnidde ko fewnirte ko foof caggal hedde 2 jours après ɓe puɗɗo ruttitade eyyi so ɗum ɓenni eɗen jetta Allah eɗen jetta ɓesgu Madina foof ko alda e limtude darde mabɓe e golle mabɓe e himme mabɓe e yiɗande ceerno e yidde ceerno neɗɗo foof ino seedi ɗum eɗen ɗiɗo batuji noddeteɗi ɗo ɗum ɗo ko limtuɗen ɗo ko ɗum ɗo woni sababu limtugol ngol sababu ko rendinte ko nde tawno eɗen jogui ɗo defertu nde gandanɗa fodde service aji ɗi joguiɗen limtuɗen ɗo ɗi koto defertu to defete woni to Madinel Elmi ɗo Madinel Elmi ɗo defete auto ji ƴettete fodde laamu ngu ne heewi en lubde ministre de l'intérieur heewlode auto ji 4 ɗi gandanɗa karkatoji pick-up aji ko ɓen ɗin mbaɗete bottaje ɗe ina carwire e ɓeɗo limtaɓe ɗo e ɗum noon en gandu wona hunde tokosere saabu defertu ndu ko famɗi foof ndu ñamat gay 30 ɗon e Daka o sakade sa rendini valeur mayru rawane nde rendina valeur mayru yeehi ha e 28 millions ɗum ko defertu ndu namdino ɗum noon ko caggal Allah e nelaɗo muɗum ko enen ɓesgugu ɗum yakora ɗum noon waɗi fodde batuji noddeteɗi ɗi eɗen ñaagui dental ngal eɗen ñaagui dendagal julɗo to mbawɗa wonde e aduna he a yii Daka a yii ɓuural ngal Allah waɗi e Daka ko lulde woote nde Allah waɗi e nder aduna he woni ɗo e nder Medina Gounass kadi ko enen ɓesgu Madina Gounass ko enen jeeyi ngal ɗo teddugal goto foof yo wattu hen haqqille mum yo wattu hen himme mum yo wattu hen hamme mum hankkadi ɗum ɗo batuji ɗi caggal hikka 2027 yo taw so nde wiyete noddete yo taw leegal wiyete Sifaw so ari wiyama ceerno Ibnu tan ma mbi ceerno Ibnu minen min leegal amen min dendini 2 millions min mbaɗi e Daka he leegal foof so waɗiri noon tan ko batu goto kaɗeten kadi taw haalaji kewani gollen ko jiɗɗen gollude ko eyyi so ɗum ɓenni fondation eɗen jettaɓe eɗen jaraɓe e darde mabɓe e golle mabɓe e gardegol ceerno Ahmad Bayil ceerno saabu en jii himme makko e kiram makko rawane Daka o Allah addino hen tooɓo en jii no situation o wano darani ɓe daari noon ɓe dartini ceerno wi dental ngal ko ngal ɓoggol ngol moosi 4 sa woppi hen gotol tan a perdi ɓoggol ngol foof woni galle ceerno men o Cheikh Sirajuddin Cheikh Alhaji Mouhamadou Boun Saïdi radiallahu taala anhu galle ceerno Ahmad Baro galle Seydal Hadji Ali Thiam galle ceerno Hamme Baba Talla tawi noon ɓeɗon seeremɓe kaani waɗanede caaleje seng taw kam hayso tooɓo betti taw kamɓe kam to nokku kamɓe dirtintake to ɓe goni ɗo Allah waɗi noɓe puɗɗima ɗen golle Daka Mbourɗo fodde ceerno Malick en e ceerno Cheikh Baro e ceerno Sidi Ahmed caaleji ɗiɗi waɗa ɗum pour mabɓe ɓe gabbini hen ceerno men ceerno Ibnu Oumar ceerno ɗon ne caali woti fuɗɗama ɗon gonga noon ina manki kono caali woti fuɗɗama ɗon nana sengge o saaha ɗum ɗo foof ala to ɗamina caggal Allah e nelaɗo muɗum sowona enen e ɓesgu dental ngal ɗum waɗi eɓe ñaagui hande kadi ko batu rewɓe to leegal sarab ko saabu ko limtuɗen ɗo ko woni koɓe noddira eɗen ñaagui dendagal korɗo Allah gonɗo e Madina nde notitto batu o hay soko nogas ma joguiɗa sa waɗi hen so rendi so heewi wonta koko hunde goto foof no naaga yo wat hen kala ko famɗi yo wod ko waɗi hen eyyi ɗum ɗo wonno komin jinno haalde jalloɗon jaafuɗon min mbawa haalde gandal ngal hewani kono noon assalamu aleykum wa rahmatullahi